bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Pindi TV caggal yettude Allah en juule ɓurnaɗo windere o en jarni en ñaguima duwaw kono kadi en neldi duwaw dendagal wandiraɓe men to mbawi wonde e nder dundu babaɗo mo en ñaguima Allah subhanahu wa taala joom baɗe bawɗe baɗo ko hani ɗo hani joom sutura aduna e lakara dokkuɗen fartagui wawde tawtirede ñalawma hande o gam filde e yewtere men ɗimmere e gande jarali enen gandi yewtere men arwaniri en jewtidi e mawɗo Abou mo ganduɗa makko kañum woni lewlewal communication kono kay won ko rogere mawde dañani toon e nder so noon tesko e nder hen o wino wona kanko tan jogori jeeyede e nder ndeɗo yewtere hande noon en dañi koɗo kesso kadi mo gandanɗa hoore mafta tabarakallah machallah ken jogorɓe jokkude yewtere nde e muɗum surtout e ndeɗo rogere nde gandanɗa hoorema ko rogere nde gandanɗa hoorema ɓesgu fulɓe walla ɓesgu aduniyankoɓe foof ina cabbi ndeɗo rogere fattam lamiri nde gandanɗa hoorema hande ma en jubbo hen hay soko seeɗa kono haade nden ko alay saago dokken goore mabɓe kala salmodira e dendagal yeeɓiyankoɓe Pindi TV e on sa mbawen artude toɓɓe ɗe ganduɗa hoore makko kañumen poɗɗen yewtude junggam ñama ga ina ga mawɗo Abou Sy ko winde yanke mawɗo windi defte kewɗe tabarakallah machallah guila dawa dawi omon hen ko ɗum tan woni gollal makko ɗum woni yidde makko ko ɗum woni gumakko moni foof en andi darde Abou Sy e nder tarikh aduna o no leliri vraiment ko gandu to Allah vraiment ɗum noon en mbawa so wona salminde makko mawɗo Abou jaam Allah wiyetema Seydi Sar moƴƴere Allah e ma e joom salmin mi salmirmami juurimami salmini kadi ne mawɗo Abou Diop mawɗo ardi bonnani lewlewal eɗen mbiya kadi ne mba e bismanu ndu eɗen ñaago Allah kadi ne nde Allah longinta men haalde ko regi ko kadi taw ene naata e noppi malaɗi ɗi kadi nana ɗum mbawa hettade kadi naftoro ko noon tigui mawɗo Abou Allah jarama vraiment ko weltare mawde e rendude ma plateau mawɗo Abou Samba Diop mawɗo ardi bonnani ko noon mawɗo Abou Sy wi kono kay mi anda hakkude sisiɓe e joɓɓe holko saabi o wiye wonde eɓe tuuɗa hen saji noon eɓe moƴƴi kono eɓe tuuɗa hen saji bisimilla salminago fewde a jaama ceerno Abbas no mbiɗa ni ko noon neɗɗo no jeeya galle mum ɗanno daña jawdi nelde mahane e galle mum so arti wiye bisimilla e galle o jeeya galle o ko galle makko o ɗanno o nelda o mahane kono so arti o fawa sac makko e bisimilla haw wiye jooɗo walla jottorɗo e kono hatta so goɗɗo salmini hen makko jooɗade wawi ɗum bisimilla muɗum kanko hoore makko eyyi ɗum ko haalande wonde e nder haalande bisimilla ko koɗo kono ko joom galle ɗeɗo keddigal ngal a wi yewtere ɗimmere ko yewtere ɗimmere maɗa kono wona ɗimmere saabu winoma Habsa Diallo ɗon foof omon fetto toon to Donna e Taraji to wiide kanko sosno yewtere nde wadde wona ɗimmere kono ko ɗimmere Abbas gandu jarale mboɗo haalde Moussa Doro Dioullaw wimi to yewte nde fonno yawde ni on nanni hen lowdi gondi ha ɓurtum saabu jarale wonko ɗum haalanno ko gonga kono mami artu hen wonde laɓɓitinde ɗum inchallah hande kanko Abou Sy garɗo walla mbiya atumani ko gandu neɗɗo wona gandu taw nunɗani e gandal muɗum neɗɗo no nunɗo taw ala gandal neɗɗo no wasa nunɗude kono so joguima gandal tan ata ko gandal wi hankanti ala sago nunɗo gandal ngal foti ko nunɗe ndemo kaari wi kaari haali dokka ɗum teddugal ngal keɓa martabo ƴettude windande janande ƴettude miijo janango ƴettude yewtere janande kutoɗa ɗum ha gayna donka tan Allah on ko longuindema e wiide e ballal Abbas Sall walla Abou Sy aɗa jangga e defte yimɓe aɗa jangga e jewte yimɓe aɗa ñantoye ɗum aɗa haala ko goɗɗo wino mbiya ko min wi yo Allah dandu en e ɗum yo Allah ustanɗo ɓe leñol ngol kanko ko gandu ko nunɗol kadi haali e banggue bindugol ko fuɗɗi ko fay joni somi haali no haali daɗɗo yeeso mo welani mais somi haali caggal jomum mbiya mataɗa jinganamo kaye mi wiyani ala kono mboɗo andi nde pula fuɗɗi ɗo windede jangguede nde tawi ko min coppini boowal min wona nder min gonno ko boowal amin jooɗi guila 29 février versant fay ñallangal hande kala binduɗo amin gandi ɗum ko windi ko hay goto windani ko tolni hen alhamdulillah wona jiidude wonɓe ɓurmi jiidude wonɓe ɓurmi liggudade pulaar wonɓe ɓurmi tampinde pulaar won winduɓe ha heewi kono ko windi ko hay goto windani ɗum wadde nde puɗɗen yewta nde ma an mbimi ganda jarale wona min tan hande mi ari kono janggo ma bisu ɓurɗomi gandal kadi ko gonga alimo kulli fallin ala fannu mu ndewɗa o tan fannuji goɗɗi kay wonɗe a wawa wadde ujunere fannu mi wawa kanko ko wawi ko mi wawa wonno o wawi mi wawa
wadde en jettimo en jetti halayɓe fof en jetti tulde dubango ha taldata mbodde makko guddu ha sato ɗen jibini ko noon ha kañen tan naftoyi ko leyngol fof naftoyi wadde en jetti en jarnima muusi men tan ko ɗo ɗo jooɗimi ko ɗo toka helno jooɗade Abougay kadi ko mami jogo garaji tan andi kanko ma jogonɗamo garaji tan kono kadi siiso habdemi mi jiiɓo min ko wona ɗum koko wiide bandiraɓe e yewtere men ɓennuno en kalin ko fate guila e mawɓe nder Bella en gayno ha jettiɗen no commune aji ɗi goni e feccirade yimɓe namni ko adi commune aji tubakoɓe ɗi holno ɓe tawirno yimɓe men mawɓe e diwanuji men ɓe dokki ɗumen gueɗe mbaɗɗo men ardiɓe ha mbawi deeje seeɗa hay mbawi yettade ne yewtere windanoma ha gasa laaɓi kono hande wona hen gawa tan so Allah jaaɓi koɗo hokkete tellugal Abou Sy ko yoɓi ko ɗum kalten. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Ko noon tigi mawɗo Allah jarama ko ɗum saabi e kala saha mbiɗo heewi siftinorde bandiraɓe ɓe mawɗo wona meede accu ɗum e rendo saabu so woni e rendo tan ko nafoore meɗe ɗum noon on jarama no feewi Seydi Diop a weltanama mawɗo Abou Sy kadi a weltanama no feewi hande noon mbeɗa andi ko sisiɓe e joɓɓe goni ko gonimi hakkude men Allah andi belmami seeɗe ɓeɗo ɗum ɗo kono kam no wawi sifrade foof ma won kam jewte belle ma en mbaɗ toɓɓe tati taw ko meftande tan ƴeewen holno yewtere nde jogori leldade inchallah ken jokkoɓe saabu en jogorani hadde nde ɗo yewtere ma en gar hol ko addi djihadisme e nder leyɗele Sahel ɗe amin jiiɗi vraiment memana min hen ha yimɓe ganda ɗum no fewi no fewi no fewi mais également enen jogui toɓɓere wonde gandandorma hol ko fonno warde darde laamuji ɗi walla holko woni darde laamuji ɗi ganduɗa hoorema enen kucciti e oɗo djihadisme mbaɗo e nder ɗen ɗon leyɗele lorgo fulɓe aussi ne teska hen no fewi ɗum ɗon woni toɓɓere waɗata toɓɓere men tatiɓiri nde ganduɗa hoorema hol peeje peccoɗe poɗɗen daɗɗude walla holko vraiment gandanɗa hoorema ɗum ɗo so fulɓe jobnama ɗum ina wawi taw ɗiɗo lorgaji foof ina mbawa iwde men donc pudderen tan ko toɓɓere men arwoniri woni holko addi djihadisme e nder ɗeɗo leyɗele Sahel mawɗo Abou Sy bisimilla ma moƴƴere e maɗa Seydi Sare joom salmini holko addi jihadi e nder Sahel oɗo jihad puɗɗiɗo e Sahel fuɗɗaki 1900 walla 2011 walla 2012 fuɗɗima ko ɓooyi Sahel o meeɗa serde e jihadisme en sa wi pullo walla leñol fulɓe tan sa renaki mbiya ko jihad tubako goto e tubakoɓe mawɓe ardiɓe gueɗe mabɓe o wi kam amin kuli fulɓe amin kuldiɓe to banggue jihadi ene doga e miijoji mabɓe o ƴetti o naati ko nder witto makko o tawi dendagal Sahel o sa wi Sahel tan wi Afrique de l'Ouest ko dendagal ɗo kala mennoɗo tugginde laamu tekroru ɓe naati diine l'islam ha ɗo koye Sahel o wona almourabi en koye Sahel o wonano kamɓe pop ko fulɓe ɗo e diineji ɗi ene jaa ene jetto tugganma yonta almourabi ɗin en ummanima toon yettanima laamu almameɓe kanko yettanima kadi ne almameɓe Fuuta yahanma ha Alpha Danfodjo yahanma kadi ne ha laamu oɗo ene Sékou Amadou 1818 1853 ɓeɗo fof ɗum woni l'empire Peul du Massina ɗum ɗo fof koye jihad meeɗi wonde jihaduji kadi kewɗi dogi e nder Mali ko adi oɗo si yonta wadde leñol fulɓe yettima e tolno sa wi jihad tan a wiyata cikara e pullo e galla jihad te wona pullo e galla jihad addi ɗum ɗo wona fulɓe gaddi ɗum ko diine l'islam addi jihad e nder Sahel gila ko ɓooyi ko wona leñol fulɓe addi jihad e nder Sahel ala ko l'islam micciyankagal l'islam l'idéologie islam ko ɗum ɗo addi nani diine nani jihadi e nder Afrique de l'Ouest e nder Sahel o fof so en ƴeewi jihadi Cheikh Amadou Cheikh ko dogi toon ene jeeyino sababuji muɗum ko addani ɗum wadde jihad Cheikh Oumar dogi toon e jihaduji goɗɗi dogɗi e nder Afrique tawi fulɓe gardino ɗum noon kala jiɗɗo halfude ngolɗo leñol e nder Afrique de l'Ouest walla jiɗɗo fawde hen junngo alay sago o jangguito tarik fulɓe ko ɗum waɗi saaha goto ɓe mbi kamɓe lamɓe France ɓe mbi fulɓe ne kadi ɓe ɗanade ene kadi ɓe ɗanade so lantima Afrique de l'Ouest o fof ne jogui gandal mum ne jogui jawdi muɗum ene jogui keewal muɗum ene kadi ɓe ɗanade so tawi kadi ne janggo e jaam kañumen fof ko julɓe e nder temedere kadi ko Allah irgo dassas nelaɗo sallah wi ƴiƴam ene rona ƴiƴam koko ronata koko raɓata mbere kadi ne janggo e jaam ɓe jogorani ummitinoyde ko wiyete jihadi ko kono noon so en garti ha e ko heddi ɗo holko addi jihad e nder Afrique de l'Ouest e oɗo diwan addi ɗum ko pelle biyeteɗe Al-Qaïda en
ko pelle biyeteɗe ansarul islam en ko pelle goɗɗe nasron nusra en ɗeɗo pop jibina ko won hen ko Afghanistan won hen jibina ko banggue Syrie e Moyen-Orient o ko ɗen pelle gummi toon telloriɗo Algérie ɗo nderi ha nder enene Sahel ene mabɓe koddi telloriɗo ha ndaaɓi meɗen naati ɗo ɓooyiɗo falde ɗo ene waɗa ko wiyete nan nattodire jihad ya ha ɓooya naata hen ko wiyete haare gendiyankagal diwaniyankagal ko wayno ko ene men layne azawaden poɗon to ko ɗum walla kadi ya ha ɓooya wiye ko terrorisme en yeeyoɓe konje meejo walla yeeyoɓe gueɗe bonɗe walla waɗoɓe trafic uji ɗum ɗo foof hankkadi koko nattodiri ha jiiɓi mi haalino e ɗum ɗo o jogore mbimi mi meeɗi heɗade 1996 mbiɗa woni Burkina Faso mi nani ene radio BBC ene wiya le Sahel deviendra un terrain de propagande pour l'islamisme de propagation pour l'islamisme firti ko ɗo e yeeso 1996 mbiɗa woni Burkina Faso kalantumam ɗen ko mbiɗa heeɗo e radio ngo jamma wonno koye ɓe géopolitique tan ɓe kaalori hen goɗɗon konngol nden Amadou Koufa jibina hayso jibinama ala no miijo ngoɗon wadde jihaadi firti ko kamɓe tubakoɓe eɓe gayna kala ko dogata e nder ɗo hande noon ma yi dariɗo wiya oɗo jihad dogo toon hol bambuɗo ɗum mbere wambi ɗum ko tubakoɓe yiɗɓe dillinde banggue Afrique de l'Ouest o ha mbawa fore juuɗe e ngaluji mumen mbere dillini ɗum ko jihaadi gongara e gonga o mbere dillini ɗum ko leñol mbere dillini ɗum ko hidde he jeytare diwani yankore holko ummini jihad o ko nani ɗum hen ko ene heewi eyyi tawde kay wona namdal beele jihad ene foti wonde walla fotani wonde e o jummunna e o jammana ɗo tolniɗen ɗo ko holko addi ɗum ɗo ɗiɗo sababuji ene jeeya e ko addi heddi noon ko moni kala mbinciyanke kala windiyanke kala dartiyanke kala ene wawi ruttade dartol e nanallaji e kabaruji ko dogata ko guila géopolitique wi aha ko oɗo sababu mataw ko tubakoɓe miiji wonde won yiɗɓe wadde jihaadi won yiɗɓe hebde ndimagu mumen wadde yomin dokku ɗumen kaɓirɗe jaaha kaɓoya e ɗeɗo leyɗele pour mbawa fawde hen jungo men nde ɓaaro e jihaadi ɓaroro e jihaadi eyyi ɗum ene wawi wonde ma won miijiɓe ala ko ɗum jihaadi gonga e gonga tan kono gueɗel hen fof ruttete ko e dariɓe hande ene kaɓoɓe koɓe kaale ko hunduɓe mabɓe ko kamɓe ardiɓe ɓe e gaɗali hen Amadou Koufa en koɓe kaale kuɗiɓe mbi ko ɗum ummini min ko ɗum tan foti yimɓe poti jaggude gonɗini ɗum ha heddo noon ƴeewe kala gummiɗo ummani taɓal so yeehi ha ɓooyi ma wonɗo balle gummori ɗum ma wonɗo waɗa influencé banggueji goɗɗi walla miijoji goɗɗi gara natta e muɗum ɗum noon kam ene jeeya ko addi jihadisme e nder Afrique de l'Ouest oɗo kam ɗum ɗo foof ene jeeya manam somi faami ko tonguɗa ko ɗo foof ko ɗum woni ko ganduɗa ma woni sababuji hande jihadisme ne waɗi implanté e nder leyɗele Sahel ɗe eyyi mi windi no windande watere mbimi l'implantation du djihadisme en Afrique de l'Ouest ɗum nen kadi ko hunde wodde to ummi to mi haali to ɓe gummorino toon ha no ɓe gari ɗo e pelle dewɗe ɗen gonɗe caggal muɗum wonboɓe jihadiyankoɓe ha yetti ɗo guila ɗo jibina Afghanistan ha yetti e nder leyɗele arabe Moyen-Orient o ha yetti meɗen ha ra ɓuuri meɗen ɓe pelle kewɗe nan toon sa ruttima e nder arabeɓe ko wayno seremɓe amen minen wonɓe toon Salahuddin ibne Ibrahim en ɓeɗo jogui ko micciyankagal ha feere lundade jihaadi kono ɓeɗo ɓe jaaha ɓoye mbima ɗeɗo pelle kewɗe majje jibina ko Amérique wonɓe ɗumen walla ko Israël fawiɗe ɗumen ay hankkadi jiiɓima enen ga mbiyeten ko jihadisme dogoɗo Afrique de l'Ouest o ko tubakoɓe Faransi mbambi ɗum gam dillinde e yerɓinde Afrique de l'Ouest kadi rewre e leñol ngol ganduɗa walla leƴƴi ɗi ganduɗa kañumen ɓuuri heeɗo ɗon sa memi jorgol sumara keccol ko leyɗele takkodirɗe sa ummini ɗo hen haare wotere a fawi ɗum tan e dendiraɓe meɗen seriraɓe koye nder Sénégal tan ɓe tawate a ƴetti leñol gorla fulɓidiri e mabɓe yahata hay nokku ko ɗo tan haɗata kono sa ƴeewi leñol ene jeeya e peeje laynirɗe wolde e laynirɗe fitinaji ƴeewde leñol ɓurgol saktade e sarade gabboroɗa ɗumen to banggue ko gooɗa ko e gooɗele mumen o walla ɗo jamaragal mumen feeñata ɗo walla ɗo jamaragal mumen ɓuura welto ɗo ɓaggoroɗa on banggue beele mbawa dillin ɗum ɗo heddi noon ɗo koko mbimi ko tan Allahu alam kamɓe ko addiɓe ɗo ene hande ko idéologie jihadisme koko ɓooyi fulɓe tawede e jihadisme koko ɓooyi mi waɗi no windande watere mbimi mbere teddugal fulɓe woni koye jihaadi walla wona e jihaadi mbere polgo fulɓe ardata koye jihaadi
yimɓe fof ko namde gonno mi jaabi mam ɗumen e nder windande woote ko noon Allah jarama mawɗo Abou so tawi wonko ɓeydata e ko haali ko surtout ko ganduɗa hoore ma kañum addi hannde jihadisme e nder ɗeɗo leyɗali Sahel holko cikkuɗa vraiment ko potta wawde ɓeydude walla kala saɗa jogui namdal aussi fewde makko kanko Mamadou Abou Sy surtout e ngal ɗo namdal mi yiiɗa bonnude yewta e ɗo jaggi ɗo neɗɗo jaggi ko wawi yimɓene keɗo welani tajji yewtere nde gartan men seet tan ko wonko haali ko hakkille foti teskade fulɓe eko fate jihad sa ƴeewi wonen mbima ɓe jeeya e yiɗi ɓe naatde e l'islam saabu sa yiɗima naatde e hunde ko yimɓe naatan tan a yiɗi yo ɗum layi adda hen caɗele heddo ko gonɗa jiɗɗa ko eko tawɗa ɓe goni ko ittudema eko wonno e mabɓe ko itta aadiji mabɓe ɗi e aadaji mabɓe ɗi e sifaji mabɓe ɗi lawƴa gandiji ɗi ha laɓa mbatta ko jiɗɗa hen koko caɗele no feewi neɗɗo wawi noon famirde wadde hayso fulɓe guiɗaki e diine ne ina heewi kala ari ɓe kewi ceede hen wadde mata soɓe jeeyama hen woni ko toka wiɗo joni ko so ƴeewi o haali joni tubakoɓe fayse sen gabbitima o e banggue ndeyi tan ha hankanti ɓe paye communauté ɓe mbi ko musiba nana waɗa sen leeliɗo e duuɓi naggam o en mbaɗani feere Afrique jagguiɗen ɗum walla mbaɗɗen laamu mo jiɗɗen koko ɓoccitto e juuɗe meɗen Afrique e hoore mum eyyi hoko saabi ɗum fulɓe e ɗin nokkuji fof ɗi ɓe garno ɓe jiiɗi jagguidde ƴaaƴe mabɓe becce ko fulɓe goni habdiɓe mabɓe goni naggam e naggam o e yewta men ɗum en kaali hen nde ɓe jiiɗi jagguidde en nde holno ɓe gaddi école aji fayse holno ɓe gaddi kesam hesmagal e duuɗe men arabe gonnoɗo hen nde ɗen peeje goni wadde tubakoɓe ko wi ko banggue jihadisme eɓe gandi fulɓe so tawi ɗum woodoyi so naati yaltude e weeɓata mari ko fulɓe ɓuuri hewde e nokkuji ɗi walla ko sikka tan ko kañumen jambaragal men tolni ɗon walla ko diini o tan woni sababu vraiment ha ɓe naate eɓe tuume hen so mbattema ko namno hol idiɓe nandude diine e Niger walla Mali walla Burkina Faso hol idiɓe o haali joni Mali Cheikh Amadou ne mbaɗa toon jihaadi mumen nde hewɓe natane e din l'islam wadde ko ɗum ɓaƴata goɗɗum ɗum ha joguiɗo gon miijo e nden yande gonɗo caggal leydi yiiɗo dañde jaatiɗi e wuuro Abbas no weeɓi famde neɗɗo moƴƴo julanki jiɗɗo somade wuuro jippoto julanki holmo dañi ɗon jaatigui holla ɗum ko weeɓi ko ene somorte jiɗɗo sodde baali jippoto ko baaɗo noon gujjo so ari wuuro ko gujjo hol mum holla ɗum ɗo no weeyi ni ɓe mbaɗata ko ni mbaɗata ko ni mbaɗata so tawi kamɓe ɓe naate ɗum hay soko goto wonɓe Afghanistan ɓe Pakistan en Indonésie en pelle baaɗi noon jalti toon miijoji mumen gaari jaade miijoji mabɓe naate gandiji mabɓe ko kamɓe gona jaadigueɓe mumen kamɓe yaade mabɓe ɗum ina jeeya e nder hen wadde en gandat ndeɗo saɗede wonde toon hannde mi woɗɗoyini mi wiyani yo Allah yuma yaafo ruttiɓe hen ɓe e fulɓe ɓe ƴiya ben sehani e rufede toon ha ɗeɗo balɗe ko jeyeten ko heccange fay hannde musibaji baɗɗi toon ɗi e arde ha fandi leydi men ndi kul hulɗe mbiyanno ɗen bone foɗantake neɗɗo gonɗo e heɓede banggue goɗɗo haaldani e ma hoto dar ɗo mi wiya min sa yettimamami ma andu ko mbaɗɗa kayi ko a wawana kam minen min dañi wawde faddade ɗum foof ko haaluji men ne jeeya noon yo Allah dandu en hen wadde ko wima ko ɗum wodi joni noon ko wi ko nde o heeɗide eko adi ɗum tubakoɓe kañum ne jogui ngoɗo miijo no gandi no wima joni leñol joguigol doole jañgol ko ngol tan mbawɗa memde moƴƴere ɗo jaaɗa fof teddinɗa sa boni hen goto jaaɗa fof piyeɗa walla boneɗa wadde ɓe jiiɗi ko leƴƴi mawɗi gonnoɗi hen ɗi ɗiɓe gandi nde ɓe peccata Afrique nde leƴƴi mawɗi ɗiɓe gandu soɗi jaadi leñol ngol yaade leydi gotiri ɓe mbawata ɗum lamade ɗum waɗi hay keerɗi ɓe pecci ɗum hen Côte d'Ivoire faade Mali ɓe peccirde yo yiɓe ceertu yo fulɓe ceertu banggue Mauritanie e Sénégal yo fulɓe ceertu oto banggue ɓe e Niger e ko nandi hen wadde fulɓe kam en mbawa wasde tumede jihadisme wadde somi faami ɗon woni ko feɗere winduno ko hollidde wonde leñol gotol nene e nder aduna o so ngol rendi so renaki folde maggol weeɓata hayso ko leñol kondol leñol dendugol fof folde ɗum weeɓata ko heddi noon hannde o mbimi e nder leyɗele men hannde to banggue jihaadi o mo haali Mali o noon arde juɓɓudi gondi ɓe tawi diine gila e Sékou Amadou
Cheikh Oumar yehi toon wonko yawi e diine on woni pelɓodiral hakkude fulɓe e koye mumen e woɗɗo naatti heen haa woodi janngoɓe Qur'an jooɗima toon kono hattande ɓeeɗo jehi nde mbaɗi dawwa kuufen ɓe janngoye Indonésie ɓe janngoye Pakistan garti jii miijo wongo e juɓɓudi gonɗi to baŋnge diine e juɓɓudi laamortendi nde wona ngoodani ndi ɗum addi miijo ɗi ceerti. Ok mawɗo Abou holko woni darnde laamuji ɗi e ɗiɗo jihadiste ganduɗa hoorema ina teska vraiment e nder leyɗel Sahel? caktogol jihadisme e nder Afrique l'ouest oɗo mo gonɗen e Sahel o e ɓeydade ɗum ñiɓde takki muɗum e ɓeydade rufde ƴiƴemeje ala ko saabi ɗum so wona lamɓe ɓe lamɓe men laamiɓe ɗo hande leyɗel men de kamɓe goni jaatigueɓe jihadiste en ɓe kamɓe dokkiɓe doole ɗum hono siforto walla holno mbaɗata ɗum expliqué ha ɓe yimɓe ɓeydo fam e siforto ko so tawi a ari a wi ka révolutionnaire ka nationaliste jiɗɗa an ko wonde panafricaniste aɗa fooɗono leydi Afrique aɗa yenana saɗa jogui ngon miijo a wawa rendinde Afrique e deƴale potal ɗon ɗo aɗa ɓurna leñol walla aɗa hoyna leñol a wawa yettade fandare maɗa ɗon ɗo aɗa waɗa ɗemgal walla aɗa ƴellita ɗemgal ɗon ɗo aɗa hiiɗo leñol walla ɗo aɗa wellita leñol walla ɗo aɗa aybina leñol ɓe goniri jaatigueɓe ko ƴewdeɓe ƴettude leñol gotol ɓe mbiya tawdi waɗoɓe jihaadi ɓe ene jiidi e mumen kamɓene ɓe kebla yimɓe mabɓe to Mali ɓe ƴetti ko weeteɓe donzoji e dogoji e leƴƴi koɗi babaran woɓɓe toon ɓe dokki ɗumen fulɓe honnoɓe to diwan Masina eto diwan Sahel to en yo mbaɗa feere ɓeɗo aroɓe parce que waɗoɓe jihaadi toon ɓe tuareg en nani hen tegade kam wona pullo leƴƴi goɗɗi noon toon gona fulɓe kamɓe kadi ɓe mbiyani ko leñol fulɓe ɓe gaari haɓanade kala e mabɓe ƴettuɗo konngol wiyata ko minen leydi leñol umminani min diine ɗum ɗo affaire politique umminani min laamu ummini min ko diine deftere Allah nde yo ñawre wadde biɗo noon so tawi a hucciri e laamu aɗa haɓa e muɗum ko laamu ngu foti ƴewde ɓesgu ngu foof hippa hen junggo wiya nguɗo fof ko ɓesgam kono Mali waɗirani noon Burkina Faso waɗirani noon Niger ɗeɓa ene ɗeɓa firguitade ɗon ɗo yahanma ha Centrafrique joni noon kamɓe malinaɓe ɓe jogui ko ɓe way kono ɓe ruttontoɓe ko mbiyanamami ƴiyamde hiro ko ruttontoɓe musibaji ɓoyɗi aɗa andi jomunen ɓe so tawi laamu wayni hen ƴetti ko kaɓirɗe totti wone pelle wi ɗumen yo jahambaro e ɓeɗo an aɗa wonnoɗo aɗa hodde wuuro ngoɗo wuuro ko wuuro fulɓe ko alɗuɓe goni ɗon rewɓe men nan ɗon ko yontaɓe aɗa merotono ɗumen a dañani so laamu tottima kaɓorde wi kaɓode jihadiste ɓe batti yande e fulɓe ɓe mbara eɓe mboma ɗumen bomandeji ɓurɗi musde so tawi a wari leñol walla a wari wuuro no woruno heddarama sagataɓe ɗiɗo an koye laamu gonduɗa an ka laamu an ko laamu sembinma e ko gonɗa ko somi felliti mbeɗa yofto molotomi koye barowolam ɗum waɗi kamɓe ɓe ɓeydi hewde yimɓe hankkadi noon kala wiyete Bourda men Touareg en ɓe ɗum ɗiɓe fof ɓe ɓeydi heede kono omorankoɓe ne tawe e jihadiste en leƴƴi goɗɗi ne tawe e jihadiste en ko wona fulɓe tan laamu ngu ko kangu bismi ɓe ballirta Burkina Faso ɓe mbaɗi toon ko VDP ji ɓe gaddi ɗumen ɓe dokki ɗumen kaɓirɗe sinno nde ɓen garno adande nde jihadiste en gari adande laamu ngu ƴettuno gure kettuɗe toon ɗe no tottiri donzoji ɗi e leɓɓe heddiɓe foof totti ɗumen kaɓirɗe wi ɗumen kaptoɗe so jihadiste en gari ballon min haftade nde nden ɓe dañata doole tottiri noon fulɓe kono ala kamɓe ɓe mbaɗi pullo fof ko jihadiste te pullo fof wona jihadiste jihadiste yara ko banggue ko miijiyankagal mum jibinaka ɗon ɗo Burkina ɗo jibinaka ɗon ɗo Mali ɗo miijoji ɗi gummi ko caggal leydi so miijoji goddama caggal leydi ene pusire e nder galle walla wuuro foti faddade ɗum ko mawɓe wuuro e renoɓe nokku e renoɓe ɓesgu ko laamu fotade kono so laamu woofi ko fonno wadde ko tan jibinde koko wiyete incuru ko hande noon wona jihad dogat toon sibo jihad waɗi ko jihadu talab e jihadu difa ani nafs e jihad mo ganduɗa mo tawɗa jihad mo ɗaɓɓoyta keefeero aɗa warodiri e muɗum e jihad mo dandata fittandu maɗa e jihad mo gandanɗa hoorema yonti hankadi ko amirul muminina laamiɗo julɓe ko kañum tottirta konngol wiye jeehi kaɓoyɗen ɗum ko yewtere heeride wonde heerorinde inchallah ma en gartu kono hande ko dogata ɗo ko wona ko dogata Mali e Burkina Faso ko wona jihadi woni toon kamɓe jihadiste uji en ɓe jaggiri ko jihadi kono natti wonde jihadi laamuji ɗi batti ɗum ko haare leñam leño maako
mbatti ɗum ko génocide ok pour être clair eyi par ce que Ibrahima Boubacar Traoré nde o ari Burkina Faso o laami nde o wi ko so tawi musibaji baɗoji ɗi mbaɗi toon to Burkina Faso ko lamɓe maɓɓe ɓe caabi ɗum lamɓe adiɓe mo arde ɓe ko ɓe caabi ɗum o wi o waɗi tourné e nder jelgoji fayanma doori en fayanma nokkuji maɓɓe ɗi fof ha laaɓi o tawi toon ɓiɗɗo debbo ene jibina joni joni ummo yaha fodde 2 kilométre ene yiilo ndiyam ko lawƴiri ko ɓuftiri bobil muɗum allahu akbar ala o wi conséquence muɗum so tawi leydi no woruno e région no woruno yeeɓama tottaka fodde muɗum janggo e jaam kala garɗo ene jogui miijiyankagal ne wawi ɗowde ɗumen e gon miijo yettin ɗumen pandali muɗum hutoro ɗumen waɗi noon ko toppitaka dokkaka hakke mumen jangguinaka ko poti jangguede mbaɗanaka ko poti waɗede ok kono o ferguiti ɓurde bonde kanko Ibrahima eyyi aɗa andi neɗɗo won leƴƴi ɗi aɗa jeeyaɗo hen wonata tan ko gaño pullo ha ɗum o firto a wawa nundude sen duttima e tarik kadi ene jogui dalilaji muɗum ɗum waɗi nde o joji ha ɓoy nde kankone o fotano wadde VDP ji sa ƴetti arme maɗa a totti a suuɓima woni leƴƴi a totti ɗumen kaɓirɗe a wi yo jambaro e jihadis en ɓenne kadi profite hen kala ɗo jiiɗo jawdi fof jiɗi yana e leydi fulɓe ne waɗa ɗumen ɗum ɗo wona natti wonde jihadis o kañum hoɗani e wuuro so ari fiyima ɗo ko waɗi heccitade guure jeeɗiɗi janaɗe ñanden ɗe ko booma e fulɓe ko ɗum ɗo duty génocide aɗa jogui gaño maɗa suuɗakima hoɗani wuuro hoɗi ko ladde ummima ladde naati wuuro an aɗa jogui hélicoptère uji ka laamu aɗa jogui avion ngaji aɗa jogui char de combat ji aɗa jogui missile aji piiɗomo o naati e wuuro fiyi bonni jogui faati ladde abbom tawi kay an gonɗa ko renirde ɓesgu kono sa woppi haaɓe jeehi a ruttima e nder wuuro ngo aɗa jagga sukaɓe aɗa jagga rewɓe aɗa jagga kala mo jiiɗa aɗa heptina ene jogui jallogol pullo nanga ɗum kaɓa kirsa piya ɗum hay sinno a jaggino jihadis yankoɓe nogas e nder wolde ndeɗon ɓende nde a warino ɗumen hen a ubbi ko mbarnoɗa fof ha laaɓi ko noon a ubbi ko mbarnoɗa ha laaɓi mawɗo Abou ɗo holko walla ɗo kadi an rogande ne welma ene weeli min jiɗam tan ko haala kono ko seeɗa tan kalami hen aɗa andi ɗum jiiɓude ha seggude ɗum ina saɗi saabu moftude ɗum fuɗɗi to adduɓe jihaadi ɓen ina puɗɗi ɓe guidoyi koye julɓe hono mabɓe ɓe leƴƴi goɗɗi mbawa famde holko saabi ɓeɗo julɓe holluɓe ɗemgal ina kaɓa manam yaade e guenale itta wonma hanteje wiye ɗum ɗo ko bida yaade e deftorɗi ɗi mawɗi itta duppa ha laaɓa e wonduɗe ɓuyana duppa ha laaɓa tawa anani o omo haala pular banda ɗum o ko pular haalata an mo wona pullo o sa yiiɗi habde e mabɓe pour ceandaɓe aɗa wawi dañde caɗele saɗede wonde nde ɓe naatani e jihaadi o goni ko wayno hande sosoɓen doysata en e ko nandi hen fulɓe nan toon naatani e jihaadi o fulɓe natɓe e jihaadi o kadi nan toon taw ko kañum koddi jihadiste en ɓe so jiiɗi yande ɓeya alay sago nde way joɗniɓe ɗumen ɗon ɓe te ko fulɓe laamu kañumne waɗata ko enseignement ndi ɗum jooɗi toon wadde ko ɗum jiibo saabi ɓeydu saabi ha hande seggude ɗum nde ɗum weeɓata an mo wona kamɓe ka ame walla ka goɗɗum ko Abou Sy haali ko ɓe kaali ɓe mbi woni maɓe mbi komin kaɓani min kaɓani hay goto koye laamu min kaɓata koye laamu fay sago ɓe min kaɓata leñol eyyi min kaɓani e leñol min kaɓata somin pattene ɗo e ladde min mbiya ɗum yo wi ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammad rasulullah hay so tawi kañum ene wiyanno noon eyyi so wi noon ɓe gandana wawi so tawi wiyani noon sa pullo sa cabato sa ko gonɗa foof hakke ne wawi jomumen jagguma mbalma ha sabanagam way kono henduɗo ɓe hollide besowo e ɓen ɓe ganduɗa hande laamuji ɗi dañi moltade e mabɓe ndewa yimɓe ɓe jinno fiile ɓe dokka jaatige mumen e goye goɗɗuɗe ɗe jibinɗen caɗele sino joni leñolngol foof wonno ko jihadis en walla ɓe gonani kamɓe foof nden maɓe mbiya maɓe cat jaggude maɓe cat bettude kono Abou Sy wi joni ni gummoɗa ladde kalda e bas mbiya jamma naggam emin jiiɗi arde ɓe jana e moɗon min mi weltoto par ce que ken habdiɓe ɗen gondi hay so ɗen jiiɗi ɗemgal eɗen jiiɗi diine wonde certuɗen mi weltoto par ce que ne wawi ka ɓurɗomi doole ko ɗum waɗi gueɗe ɗe ɓeydi jiiɓade laamuji ɗi ne hankanti laamuji ɗi woni hendu wallide besowo
aɗa yinno wadde oɗo dañani omo lundima dañani sa welama cooma mo nder hen ko Abou Sy wi ko ɓe gacci yimɓeɓe ɓe mbaɗa mannode ko jaaha ɓe garta caggal ɓe mbaɗa ko wiyete ko réglement de compte banggue guutuji ɗi heddi noon o haali joni Ibrahima Traoré ko haali ko noon sa ƴeewi Alassane Ouattara miñi ko gorko nde yeehi Sénat Côte d'Ivoire wiya hakkude Burkina e Côte d'Ivoire ne waɗi haala o wi ko haala ala ɗon ko fulɓe tan goomuji fulɓe wonɓe toon ɓe ko ɓen gona e haɓede ga henna Alassane Ouattara ne wiya ene yuumi fulɓe wonɓe toon ɓe wadde sa ƴeewi fulɓe Côte d'Ivoire ɓe e wonɓe Burkina ɓe kamɓe fof ɓe paamodir kamɓe lamɓe ɓe soɓe ndendani junngo e faandu kala ko yani toon ne wawi yande ga woni layo mo Abou Sy haalɗo joni noon ko yafnade bandiraɓe ko hage makko kanko ko wiiɗo jarama o haaldi ko gandal o haaldi ko humpitade kono hande o kam hande ɗum weeɓande seggude e nder leyɗele men ɗe e caɗele guurade ɗe ko noon mbi sikki technicien men nen holliri hojomaji nen gasa kono ko alay saago rokko men seeɗa tan meftana min tan e ko ganduɗa hoorema woni toɓɓere tatɓere lorgo ngo ganduɗa hoorema ɓesguli fulɓe taskama e ɗiɗo jihadiji holko mbawɗa lorɗo ɓesguji fulɓe gasata e Afrique kala kadi nde haare waɗi e nder leydi so tawi fulɓe nan ɗon so ɓooyi hare nde ko kamɓe tan kertorto ɗum kamɓe fawte kamɓe maɓɓe fawte joni Mauritanie 1989 événement 89 ko hakkude Sénégal e Mauritanie wonno kono nde ɓooyi ko fulɓe tan mbarate taccinte adande ɓe puɗɗoto nde mbiyata ko mbaɗe ɓeɗo ko Sénégal naɓe jaggue ɓeɗo taccine ɗumen toon ummorino kono nde yeehi ɓe jejjiri Sénégal ɓe paati tan koye leñol te ko sakulle fuɗɗo haala fuɗɗino eyyi taw ko hakkude capare e sarkulle par ce que ko ene reɓa ha yanti ga hen dunde keeri men ɗa no ngo wiyete ɗum ɗo joni ɗum ko windande wonande kala biyowo mbimi fulɓe Burkina Faso e fulɓe Mali hande yoɓe gandu kala ɗum ɗo ene haare nde ummi e ɗeɗo leyɗele pullo fotani ɗananade ɗum ene wiya ene woppira ɗum jihad ko dogata toon hande ko wona jihadi ko haare épuration ethnique ko leñamagu ko gaare mumten fulɓe mbaɗen ɗumen haalaɓe mumtiren ɓe eɓe ɓittuno men leñol e leydi ndi ɗemgal mabɓe ne yaaji eɓe jaaji enen ken leñol porgol laamade ko ɗemgal men foti layde ɗo ɗin sen duttanima kadi wonkaji ɗin en paamat ɗum kono wonko jeeya e jikkuji mabɓe kamɓe tan sibo hedde Seko Amadou jibina ko hedde 1775-76 Seko Amadou ɗum ɗo ene ko nder l'empire perdu masina ko kono ayi nde bamarankoɓe nden ɓe joguino koko wiyete micciyango hollitoɓe hoyɗoɓe e fiyoɓe ceede ne kalnaɓe janggo ko arata ɓe mbi lamɗo goto e lamɓe mabɓe kamɓe laamu Seno Bo am ɗo ene Bokiya wonde ma fulɓe keptoye leydi ndi ɗo e yeeso laamuji mabɓe bonna laamuji bamaranko fof bona ɗo joni kalten ɗo ko tawi Seko Amadou so wawi jibinede taniraɓe muɗum jeegom cuwa ene woni ine ko on yonta eyyi nde on bamaranke nani ɗum nde o yeehi o noddi ko kala bamarankoɓe wonnoɓe sara joni o wi yoɓe gar kola fo ɗo pullo wonno e jaggue ware ha laaɓa so fulɓe yo mbare ha laaɓa cer joni noon pour haɗa jogor ko yiya ko koyɗol jeygol ngol e ko anduɓeɓe kaali ko haɗi ɗum wonoyde janggo ɓe nde fulɓe mbara eɓe joga eɓe kirsa eɓe ƴetta rewɓe mumen eɓe desna ɗumen yimɓeji militaire uji mabɓe génération ngaji jeegom caggal muɗum hawre yene nde jibinede Seko Amadou ko ɗum dartol mawgol e Askia Mohamed ɗum nen karino kono yaruno ko prophétie woni ɗon kanko on waytan hande o ari o addoye jihad o ñippoye laamateri ndi ɗon parce que nden ɓenne kadi ne padani ha jihad yonta padani haydara ko nani tan pullo puɗɗima jerta tan pullo ne jogori wonode hunde walla e laamateri mumen ndi ne jogori bonere koye juuɗe fulɓe walla ɗum ɗen gari nde fulɓe fof ne mbara oɗo ene Youssouf Tolo Ba en holko mbiyanno ɓe mbiyanno ko somin keeɓi fulɓe minen mbawi pullo ceinture makko tan o wiyanno ko dadol makko ɓolol ene wawi fiide fulɓe sappo ko noon ceinture makko goto ne wawi fiide fulɓe sappo mi sikki ɗon tan tongoten saabu ken artoɓen par ce que yewtere nde ne waɗi fayida no fewi kono malheureusement hojomaji dokkanɗen koko gasi mi anda so tawi a yafor min tan mataw mi yafor moɗon darnen ɗo en yewtere nde kono ko ɓuuri musde meɗen foof ko ɗam ɗo jiiƴam fulɓe dufateɗam ɗam so neɗɗo jotorima tan woppiti ɓeɗo wiyoɓe hande ko ɓe ko jihad difa ani nafsu min waɗatno ifta hande kala ɗo pullo waali e nder Mali e Burkina Faso e Niger mbiyatmi ɗum ko jihad o ko jihad difa ani nafs ko faddade fittandu muɗum Allah ene yamirma nelaɗo sallallahu alaihi wasallam yanima hadisaji labtuɗi so tawi galle nama aɗa yanama debbo ma aɗa yanama jawdi ma yanama
aɗa foti dartade kaptoɗa sa habtima gam dandude ɗum fittadu maɗa e fittade e jawdi maɗa e ɓesgu maɗa koye jihadi gonɗa ɗum noon waɗi hande kala pullo dariɗo toon haymo jihadi o umminano koye jihadi woni so mayi hen koko sahudini ɗum noon kala pullo johoro wi ene fada kadi ala fo ɗo sagata pullo foti darade afrique ene ɗano ene ñamane harane haara ha jooɗo bone o kadi janggo ara tawa ɗum ɗon jarama ɗum noon yo yimɓeɓe ndento ɓe ganda ɗon ɗo ene wulago jamma woppitake e goto inchallah ma en gartu hen nde yimɓe gara foof nde jihadi sen pi fof ɓe dutto e fulɓe ɓe nangga eɓe kirsa ɓe mbano no gaynako hande ko wara sa haalnama ɗeɗo balɗe sa hollama waraɓe ɓe ana jaranma ummade ɗo an kocca ɗum ɗo maɗa jaaha mbiya ya yantu hen siko natti wonde haare ɗum ɗo non tigui mawɗo Abou Sy Allah jarama vraiment weltanama ko waɗi fayida Allah jarama gasata non alay sago si ko noon donc bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Pindi TV so gueno ñaawi ma en gartu e oɗo windiyanke oɗo gandu mo ganduɗa hoorema tabarakalla machallah ko hayl koɗo foof kala konngol ngol o ƴetti aɗa wawi vraiment ƴettude hen leçon ji kewɗi ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe mi rokkon rendez-vous lawol gongol so Allah lamɗo jaaɓi mi artide makko kanko mawɗo Abou Sy kono kay mawɗo Abou Diop kam heerata caggal so Allah lamɗo jaaɓi e kala sa so Allah jaaɓi inchallah waɗa inchallah ɗum noon gasi alaɓe ceerno assalamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh mo jaralamo